KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma pulla ummodo pulla fota pulla ummodo Sénégal fulbe ndendinen pulla ummodo fuda Mauritanie ndendinen ARR POTTEN Bina fo mi ñaame on don kalis no won ñamal mo vraiment ko mi machallah misal mi ngi don alaji bayo masaba alaji jom sabu wadde kala ko gonɗa tiid hen Molo BA meeɗi wadde invité tan neɗɗo mo ganduɗa ñande hen tampinma ha cekɗa mbiɗa minde sinno mi anduno mi watta oɗo invité meeɗi wadde eyyi mi meeɗi invité nalanko goto debbo min mbaɗi émission ha gasi ndeki émission o affaire o yaltani fewani mbaɗen technicien mbaɗono Oumar Diobbo soni mbaɗono Diobbo tan hankkadi nomin mbayi tampude émission e préparation e foof min mbaɗi émission ha paari ndeki émission haydara yaltani aɗa yalta aɗa change wutteji aɗa change cenuji ama tardu o meeɗa mettinandemi e fodde waɗoyde émission au contraire kay ko kanko wonata e wiidemi ana tardi poɗɗa a foti yaade ma tardu hande walla ma invité ji ma ngar tawa arani ɗum noon kanko guise maba mi yettiranmo ɗum saabu so neɗɗo suusi walla neɗɗo wawi joɗade ha o saaha ha yettiɗo 20 ans de carrière ko kanko jagganimi hen saabu so wonno waɗiranno tan mboɗo wawi haabde mi woppa kono ala o haaɓananimi o haaɓanani sehilaɓam te sehilaɓam foof no gandimo wonande yiiɓemo ɓe e kamɓe ɓe haalde ɓe makko téléphone ɓe foof a yi an e hoorema toujours on saaha son kaldi téléphone o wonata koye toñdema saabu ka denɗi ko ɗum noon mboɗo wiyamo guise maba toon yo Allah junno gurdam makko mi yetti kadi sukabam ɓe ɓe gandanɗa kamɓene nde wonno ɓe gandi ko ɗum jinmi eɓe balli kam hen hay somi hiiri artude nden mi ala oto kamɓe koye mabɓe ɓe jaɓɓoytomi wadde firti ko kamɓene ko gonni ko ɓe kurakimi hen dal eɓe nangi hen saabu ɓe gandi ko ɗum jinmi te kadi ɓe jii toujours eɓe jii avancement na ara hen saabu jour goto wiyeno wiya kam wi kam wayo an kam oto mo mbiyanɗa o ka dokkaɗo guilden ha joni min jiyani oto ha ñande hen noon wiya ha ndeke oto ma o ko gonga min jii oto o mbimomi firti ko neɗɗo kala ko gonɗa hay tawi ko guyka tan wujjuta tiiɗe hen tan ganda ɗum ɗo ko Allah waɗi hen foof tan yo won ɓuural taw tiiɗa hen tan ganda ko ɗum jiɗɗa an ko guyko jiɗɗa tan continue guyko ma hayso moƴƴa aɗa nenne komi haalanu konngol kankone en calminimo wallahi en calmini jeeya e machallah rewɓe waɗannoɓe jewteɓe o salminama o ñaganama gurdam konko wiyanno oyi hay saɗa dogna mbege oyi ya tiiɗ e ko dognata mbege ko gonga
wadde kala ko gonɗa tiid hen Molo BA meeɗi wadde invité tan neɗɗo mo ganduɗa ñande hen tampinma ha cekɗa mbiɗa min de sinno mi anduno mi watta oɗo invité meeɗi wadde eyyi mi meeɗi invité naalanko goto debbo min mbaɗi émission ha gassi ndeki émission o affaire o yaltani fewani mbaɗen technicien mbaɗo no Oumar Diobbo soni mbaɗo no jobbo tan hankkadi nomin mbayi tampude émission e préparation e foof min mbaɗi émission ha paari ndeki émission haydara yaltani ñande hen naalanko o laawi tan duki ƴetti ha min e hooram mbaɗmi découragé ñande hen e on ɗon émission nden kam minmi tan dañde tan ko muusinmi e émission vraiment joni on mbattani émission walla ko gedduɗo hooti on organe mo gonnomi kay min mbattani noon après noon min mbattoyi e organe goɗɗo hol émission kadi mo meeɗa wadde tan hayso tawi wa haalde inde makko saabu eɗen gandi Molo BA kam ko Molo naalankoɓe fof beltiɗa ha tinɗa weltima addi haalade koɗɗa tan ha koɗɗa tan guwo ne wone ma ne waɗa de saaha aɗa invité naalankoɓe ndaw ko metti cekani ko mbaɗirnoɗaɓe invité kono homo meeɗa wadde invité tan hay sa haalani wi tan meeɗi wadde ala basi saabu naalankoɓe ne kewi aɗa mabɓe ñande wadde sa bismaɓe callo arte mi meeɗi weltade kam e émission vraiment émission on ko télé fulɓe wonno mboɗo min invité Elage Baba Beydimal babam ay ƴewtan ɗum eyyi on émission kam vraiment mi weltima hen saabu min e makko min e guelongal gonno ñande hen guelongal baro minen ɗiɗo invitnomo ñande hen joni noon ko tahi émission o ɓuuri weldemi nomin kuccodiri ni min ha guelongal no tooña kam no wiya ñaw hande mi woynuma hande de ma woy mbimi mi woyata noon hande kam min e père mami kuccodir mbadda émission ha gasa taw mi woyani on émission omo jeeya kadi émission ɓurɗo weldemi so Allah on émission an Ablaye Sarr kam on mbawa wadde invité Bammal son mbaɗimo invité tan ko bojji woto reftate hen ɗum kam ane oɗo kam ane Ablaye Sarr ala ñan hen mi woyani noon ñan hen mi woyani de mi namdimomo ko ponmomi namnade ko kono noon haala men heewani kam so Allah ñan hen ko guelongal ani woni yimɓe ɓe ndendata ko micro kadi ganduɗa ɗum guelongal ko kewɗo haala leyla guelongal baro haala mum gasata so ƴefti micro o heddantama hen mbimomi noon moƴƴi kissa ni saabu min kam ɗo joddimi e père ɗon ni mboɗo jogui ɗum noon Molo BA hankkadi eɗen mbawi fokkidde hankkadi hiiri ken darinoɓe tan eɗen mbaɗa émission ngaji men joni eɗen mbawi fokkide kono seɗen fokkide noon an a wawa dognude saabu hankkadi ko ga joɗotoɗa saabu aɗa dogna kam aɗa haala wawa yaadude ƴeewen dognanowen oto an gara joɗɗa ga e saram mbaɗen yewtere nde kotiren seese jaam mbaynorɗen bandiraɓe wona noon noonde dognude aɗa haala ni sirani eyyi sirani kadi jaɓaka saabu jaɓaka aɗa wawi hawrude police ji nangguma ko noon tigui mbaɗaten mi ƴeewat neɗɗo goɗɗo ara dognan en après mbayodiren e inchallah rabbi ɗum noon yeɓoɓe Piindi TV taw noon ko émission men émission ARR POTTEN fottino koye debbo pullo biyeteɗo Molo BA o eɗen gandi bo Molo mo Baba Beydimal son mbiyanimo noon weltotako Molo mo Baba Beydimal walla Molo mo Bantamba TV Molo mo Baba Mal on tigui ɗum ni o ɓuuri yidde Molo mo Baba Mal ko ɗum tigui o ɓuuri yidde ɓinguel père ɓeydu ɓinguel père Jobbo Oumar Sow mbaɗandi inchallah rabbi en kuɓɓat oto tan o ƴeewa chauffeur goɗɗo ara dognana en jokkiten yewtere nde payen tokoɗɗa polmi ko Guédiawaye Amou 5 koɗɗa ko Guédiawaye oɗon nawtami ha gallam ala ɗo joni en mbaddat émission tan eɗen jaaha ha tolnoɗen Piindi TV min onon jippoɗon mimi ɓenna an ɓenna ɗum no wona saaha goɗɗo inchallah rabbi so yeeɓiyankoɓe ma fansuji ma mbi yen mbattu taw koɗo galle ma ɗo taw ko aɗa defa maaro walla aɗa wuppa walla aɗa paasa mbatten ɗum so tawi noon ɓe kalani en mbattata ko ɗo tan hankkadi ilal liga ha anniversaire goɗɗo kadi saɗa waɗoya 25 de carrière ma inchallah so Allah lamɗo jaaɓi kadi mbatten émission goɗɗo joni noon Jobbo Oumar Sow noon Allah jarama ha ɓooya eyyi ɗum noon en mbino joni Molo BA so Allah lamɗo jaaɓi hankkadi haɗa hiiri gonɗen koye hodde kotol men ngol noon kotol jaam kadi a waɗi émission ma ɗon ɗo Bantamba TV ɗo a gayni aɗani hoota
haade aɗani hoota noon alay sago kadi haade ma waynodirde yam min kam aɗa andi namdi tan min ma nandi noon de aɗa andi an kam a seetta e funere kay gasi tan gasni ha noon eɗen gandi Molo BA caggal nde namdeɗa ko jinnoɗa namdede ko foof ne heewi kadi ko ganduɗa heƴata émission he ko seeɗa tan jubbeten hen kono fof waade noon Molo BA ne jogii ɓe liggotto noon sa nani ɗum hande média o no way heewde ni fulɓe mbatti wadde émission ngaji hono no mbaɗirta émission ni eyyi Molo BA aɗa jogii mabɓe relation moƴƴo walla ala Molo BA jogodirani e mabɓe relation ngaji moƴƴi Molo BA ko ŋuttu wonde e mabɓe eɗen gandi média goto hen foof yiɗata ko wiide ko min ɓuuri ko mbaɗanmi ko an ka jontaɗo o yontaka o ala comci o ne jogii comci so tawi watti wadde tan ŋuttu ne wawi wonde hen ɗum noon namdete an nene taw aɗa jogii ŋuttu eɓe ganduɗa kala e saaha rewɓe ɓe gondataɓe eyyi funere mi alda e mabɓe hay ŋurtu goto vraiment saabu sa ƴeewi liggotoɓe téléji ɗi kamɓe foof ɓe mbiyatanmi ko mamma somi faami namdal ma so tawi ko ɓe gandanɗa enen jiiɗi meccal ngal kamɓe ɓen mbiyata kamɓe mbiyan ko hakkude nene e mawnam tan goni ɗon wonɓe gandanɗa ni sahaji noddat kam ene namno kam hol artiste ɓe mbawmi waddude mabɓe ɓe invite ɗum beela won artiste mo mbawmi waddude ɓe invite mo wadde ɗum firti ko min e mabɓe min ngala probléme wadde ɓen ko woni ɓe gandanɗa ko sukaɓam ɓe miñiraɓam machallah dal relation baɗɗo fayida woni hakkude mabɓe relation baɗɗo fayida cohluɗo e mabɓe nalenke fo rewata ko Molo BA kam jogui ko agenda mum tan kadi sa yiiɗi nalenke kam koye makko ndewata kadi ala hen hay ɓalwago reedu hay goto wiide ala min mbaɗa sona ɗum soɓe mbaɗi invité yimbam gongol me wattaɓe o ala on ɗum ɗo mbaɗen ko ɗum ni addanma Allah hokkuma ko ha joni gonda hen carriére c'est que hasidagal ala fof ko nafata haydan nafata sabu neɗɗo ko foti ko dañde a wawa hadde ɗum dañde ala goto foof arsugo mum goto foof e arsugo mum sabu min mboɗo en wawi taw ko hanki dañmi oto en wawi taw won adiɓe mi dañde oto moɗoji ha heewi kono mi meeɗa hasidanade hay goto ko dañi ko min pour min dal min neɗɗo ko dañi foof tan ko Allah rokki ɗum ɗum min peut être un jour min nema mi dañ walla hay somi dañani ko dañmi ko kadi mi haɗa hen kaɗanmi gasi gonga subaka foof mo Allah findini en goto foof ɓe wottotoɓe maaroye coofuji ɓe kadi yaroɓe gossiji mumen ɓe yaroɓe ruyiji mumen hay sa ala ruyi kadi aɗa wawi yarde ndiyam ma goto fof ko Allah andini ɗum heddoto ko an haaltata reedu kam haaltata ɗum noon Molo BA Allah jarama kadi a weltanama no fewi kadi ko kalta ko yimɓeɓe ene gandi ɗum hay sa haalani ɗum Molo BA ne joguide ɓiɓɓe leydi ndi kala jaam wiyata tan ɓiɓɓe fulɓe meeɓe saabu an yimɓe foof joguiɗa jaam saabu a inni ɗo joni waɓe no meya en eɗen gandi ko waɗoɓe jewte en eɗen gandi jolfuɓe ɓe ganduɗa ko waɗoɓe jewte fayi en machallah tawa ko jewte baɗɗe fayida kala e saaha eɗen gandi noon ɗo ko Colobane ne heewi embouteillage Molo BA ko ɗi kotirta ñande foof ayide ɗum waɗi guila dañmi oto komi hiirat tan sabu min ko teer kewnomi jolle mi wirtoma dali fo mi yorugi mi salminima ayi kono joni kam nan ɗon tan yo Allah faam zone heewi ɗum noon Molo BA eɗen gandi kadi actualité mo gonɗen o koye politique musɗo gonɗen oɗo saaha joni ka jibinɗo komi jibinɗo en gandi hande sukaɓe ne tiiɗi koye kala e saaha so tawi a wiɓe ɓe jooɗoɗo wona noon ɓe jooɗorto sa wiɓe ɓe mbaɗirni wona noon ɓe mbaɗirta hande a suusa haɓude ceen jalta a suusa yaade aɗa noto téléphone aji ma fof addata ɗum tan ko hole yimɓe ɓe ganduɗa sa yalti agression ngaji ɗi ne keewi hande so tawi a wi aɗa haala ni hayso koye média saɗa haala wontata ko bone goɗɗo an ɗum ne hemma saaha tan wooda tan e ɓesgu ma walla e beddaji walla e sukaɓe mbanma hen ko ganduɗa walla jiiya ko ganduɗa saaha aɗa naaja e ɓeɗo sukaɓe yeyi aɗa andi saaha foof min nde wonno komi yummiraɗo mo gandanɗa hayso ɓiyam yalti tan ko arani mbiɗa anda ɓerde ma wonata ko dow
mi jooɗoto mi wona e fadde walla mi nodduma walla mi wanma message mi namnoma holto gonɗa sabu mboɗo andi ko woni e Dakar ko ha tengti tan heccanki mboɗo yeeɓa tan han jiimi mbaɗaɗo mbiyeɗo ko waɗa kidnappe mbuuro aɗa andi ɗum aduna boni hankadi kulmi tan mbimi tawde joni kam ko worɓe mbatte kidnappe kam hankadi bone mbaɗi ha onomo haala mo wiya tawi toon rewɓe tawi toon worɓe ha on kam ɗiɗoɓe kam gadiɗo o soɓɓirimo dogi deftude hen o kadi heccanki jemmi ɗum onne kadi wi koko dogi koko dogi ha daɗi kono rewɓe worɓe fof nan toon jooɗi hankadi ko wayno ɗen ɗon gueɗe tawde joni heddi ko oto daroto ene waɗi vitre tente mum ɓe ƴetta manda ko musuwar ɓe maɓɓay hunduko ma ɓe ƴettuma ɓe nawma ñalawma ɓe won wi ko ɗum waɗi ko Thiaroye sur Mer te ko kikiɗe manda hedde futuro ɓe mbaɗi noon suka debbo goto ɓe mbaɗorimo noon kankone o finoy tan koye nder sac aɗa andi ɗum saɗa yiya ɗum a hulat ɗum firti ko hankadi yimɓe dal yo Allah faabo yimɓe tan Allah danda yimɓe bone woni yimɓe bonɓe Allah wasa wallude yimɓe kam Allah wasa wadde ha yimɓe kawra e mabɓe ɗo ɓe ndewi foof kam yen yimɓe ndew banggue goɗɗo ɗum tan yimɓe ñaagoto kadi goto foof tan reena ɓesgu mum te kadi andi ɓesgu wonɗo tolnoto kadi wawa rende saabu koɓe mawɓe helli fa kono noon kadi yo Allah ɓe mbawa mawnude haaɓe mawna e caggal ma saabu ko an woni jingnaɗo te kadi ko kalantaɓe ko jaam mabɓe sa wiɓe ndeej jomum foti ko deejde so tawi deejani janggo e jaam so dañi caɗele ko an dañata caɗele ɗum waɗi noon so tawi eɗen mbaajo ɓesguji men ɗi mbiyaten ɓe hande ko bawɗo wonde foof so tawi a waɗi ko a fota wadde ha dañi hen caɗele fam ko yumma tan wonata dañowo bone hay saɗa resi debbo ma wondaka ko yumma tan woni mo ñamata yarata walla wiye ɓi kaari waɗi ɗo ko boni a yummum yaɗi tension maayi ɗum noon ko wawde wiide tan kala e saaha wajade ɓesgu eɗen gandi ɓesgu kam hande wajade ɓe weeɓani kono kala e saaha mbasen tan ittude juuɗe men e mabɓe tan ko France wiyata ko mbasen wadde démissionné tan e gueɗe mabɓe kala e saaha mbawen tinnude wajade ɓe wiide ɓe renoro ni haydara jarani ɗo sa dañi ko ñamɗa ñaam sa dañi ko mbaɗɗa waɗoy kono hole gueɗe hoto naat hen ha susti noon enen ɓiɓɓe wiyoɓe mbimi wimami holko ganduɗa en fota nanede hole gueɗe te hande ko ɓuuri hewde koye meɗen nanete gonga yo adana aɗa wawi jooɗade ko juuta a nanta ɓi kaari wujjiɗo a nanta ɓi kaari yariɗo a nanta ɓi kaari waɗi ɗum kono hande ɓi kaari waɗi ɗo ɗum ɓi kaari waɗi ɗo ɗum tawa noon so tawi ko yumma ko gandaɗo a dañi bone sono waɗi ala in ni ko yumma watte ala in wadde ganda ko yumma tan dañi bone ɗum noon en mbaynima kadi yewɗiyankoɓe Piindi TV Allah jarama on jarama tawnoɗen ko Molo BA e nder studio ne waɗa émission mum noon oɗo jetta seeɗa Elage Bekay Mbaye nde wonno omo rokkimi doole e nder Bantamba TV te kadi omo hooli kam sabu nde o ƴettatami nde o andano min holno mbawirmi o andano sah min beele wonko mbawmi nde garmi nde gaddanmomi demande am o wi kam tan ko holko mbawɗa addande yiiɗi leñol ngol mbimomi ha heewi o min noon mi andamo mbeɗa andi kam ka ɓi bamma mboɗo yiyatnoma kam nde 2STV e programme ɗum ɗo mo waɗatno toon galayaɓe mboɗo hewno yiidemo toon aɗa ara kono mi anda kam ko no mbawirɗa mbimomi mbaɗen essayé tan ene wawi taw mboɗo wawi walla mi wawa kono guila Allah waɗimi hen o nanguiri kam ko juuɗe sappo kanko e sukaɓe makko on jii sah onon ɓe garɗon nde somo waɗa émission ɓemni golle ɗe fof mi wallahi sinno ko won goɗɗo wonanno eɓe mbawi wiide ɗum wawa wonde émission nder émission walla ɓe tinani saabu ko goto tan kalami joom joguiɗo programme o Seydou Pape Modou nanaɗo joni jiiɗon kono o tinani sah beele ɗum ɗon woodi mi yettat ɓe kamɓe vraiment nde wonno eɓe dokki kam ceer eɓe dokki kam hurum eɓe mbaɗi kam respecté te kadi kala no jiiɗirmi ko noon ɓe mbaɗirta Bekay on noon mi ñagantomo tan Bantamba TV yo yaaha heedo dow amin ya rabbi ha ƴetta premier saabu kanko omo ƴetti foof omo takki hen becce makko pour wooda no wayi saabu ɗo joni on jii min goni koye chantier hay studio ji ɗi ene manque parde won décoration no heddi kono emin mbadda hen ha hay goto wawa famde beele koko paari walla parani ɗum noon ko wiide bandiraɓe tan eɗen mbiya kadi bandiraɓe fulɓe ɓe
yoɓe jeccitu téléji ɗi surtout diaspora o caggal leydi naaɓe eɗen jiiɗi jokke golle kono noon sahaaji jokke golle yo won ko yaadi sabu eɗen jiiɗa caméra eɗen jiiɗa ordinateur eɗen jiiɗa micro ɗum ɗon fof so tawi neɗɗo dañi wawde wallidde enen woni Piindi on woni Bantamba woni ITV woni Fulɓe woni to wawi wonde fof eɗen berti juuɗe men eɗen mbiya yoɓe nanngu heen sabu émission ji ɗi ene mbaɗi fayida kono kadi toujours ko ha tengti noon e sponsor sponsor uji ɗi ɓuuri wawde arde jaɓani arde nootitade jaɓani arde téléji ɗi kam solla sabu eɓe nooti téléji goɗɗi eɓe nooti émission ji goɗɗi te soɓe dañi bone mabɓe ɓe gara e bandiraɓe mabɓe te soɓe dañi bone mabɓe koye men ɓe garata wadde noon firti ko kamɓe poti arde men ɓe cooda émission ji men ɗi ɓe mbaɗa sponsorisé émission ji men ɗi sabu ko mbaɗaten ko joni fof ɓe mbaɗata ko mbatten ko ɓe ɓuura en hen haydara kala koɓe mbawi wadde eɗen mbawi wadde ko ɓuuri ɗum walla ni ne wawi taw ni enen ɓuuri ɓe lowde émission ji men kono en jeyaniɓe walla sen jii ko par goto jiyeten sponsor ɗum noon kamɓe fof eɗen nodda ɓe yoɓe ngar woni wonɓe Sénégal ɓe noon wonɓe Mauritanie ɓe wonɓe caggal leydi ɓe kamɓe fof téléji ɗi fof noon émission ji Pulaar ɗi fof wiya wona émission Molo tan kamɓe fof mbaɗeɓe sponsorisé beele koɓe mbaɗata koɓe ɓe ɓeydo jokkude golle ɓe ɓeydo dañde hen kadi gartam saabu so tawi a woni hunde gartam ɗam ko heewani so ɓooyi an aɗa wawi wadde découragé goppa kono so tawi noon hande ɓe gaari ɓe nootima jomen téléji ɗi maɓe gandu ɓeeɗo wonɓe téléji ɗi ne mbaɗa won koɓe gaddi ɗo gonga kono toujours yo joom télé yaltine poos mum tan no yomma taw an ala ko meɗɗa addandema walla ala ko gaddantama ɗum ne kadi ɗum welani minen de télé ama en kam Piindi TV hankkadi est ce que wona ɗum tahini ɓe mbi hankkadi joni ɓe gaccani Piindi ɓe gudda Piindi ala ɓe guddata kaw jaɓata ɓe goni koye uddude de ɓe jaɓata mi ñohanma ɗum walla micro koko udditi ni de ko ñimi ko so tawi continue ala wonde ko ene muusi so ɓooyi waɗannoɓe hen ala onon de balle on jogui café on dotta amen transfert café e kam toon to Bantamba dawdo Moussa Diari mi wayri yiide moye aduna comme ko dal so renaki o jogat wadde démissionné ala est ce que wona koye kawtan o rewnata gueɗe cetat kawe hoore mum wi so renaki ƴeftat retraite mum hankkadi ande haalani jaam hande ƴewna kam poste so tawi mbaɗa wawi jogade poste ga e Bantamba mi ɓalloma law gara ɗo eyyi mi ɓallo law saabu ko jiimi ala Piindi wawa so uddirde noon nden moƴƴani nden Haalpulaar en wonɓe caggal leydi ɓe noɓe mbayi yidde Piindi ni ko jiimi ko so tawi ko noon jogori continuirde hankadi an ƴeew joni min sonano an mi hotta hankadi ko noon jomumen en sponsor so ala e émission ngaji so ɓooyi ko jiɗɗa wadde ko a wawa wadde wallahi wawa courant koko yoɓete caméra ji koko seeri internet koko yoɓete gueɗe fof koko watte hen so tawi noon ala wallidiɓe so ɓooyi an ko joguinoɗa ko walla ko moftannoɗa ko ɗum jaltinta aɗa waɗa hen so ɓooyi tan Molo BA woda no mbaɗɗa a wattat studio ma bitik wata yeyde en lamɗam e jampe sabunde ɗum tan gandum ɗum noon Allah jarama on jarama yeeɓiyankoɓe Piindi TV taw noon ko émission men ARR POTTEN fottuno e Molo BA eɗen gandi technicien men ko Jobbo Oumar Sow ɓinguelam gue Allah jarama on saaha fof yomin beldir kam hankkadi ñande fof komin haɓɓe hande kam ala oɗo haare moon ɓuuri moƴƴude goɗɗitoɗama ɓuuri moƴƴude ɗum noon Allah jarama on jarama Molo BA Allah jarama a jarama kadi yo juut balɗe ma kadi aɗa ñagane Allah nde gurdam ma juutata saabu so gurdam ma juuti nafoore nani hen kadi hay goto a ɗaccani bandiraɓe fof ko sihinama ɗum noon ciao Molo BA o haali gonga Molo BA ko ɓinguel bammal ko jimowo he jahowo sa woni yaade jobo an min mati wona nafi yimma ni kam kay jogo ko Molo BA yimɓeɓe mbi ko oɗo émission hoto mi wat ɗum tawa on jimani hay soko seeɗa a nani jimɗi Tidiane Sarr ɗi Tidiane kay no wawi mi sikku noon an ɓuuri mo wawde min setan ko ɓinguel père fof de haydara mi wawa ala setan Molo setan tinno mi uddira ɗum émission seeɗa tan mi jaɓatma comme funéraire ma setan ƴewhol jimol jibata jaho awodiyade mami hettoyade ɓeɗa salmina jolam ɓalejo jom bakorombal ndeysan i jam kan ala jam kontin min ndeysan tan mbaɗen komi Mansour Seck ala jam min ko Mansour Seck i wona ɗon haal ala jokkit
jolam ɓaleejo jompaka rombal ko fawata heen Molo Ba kadi si yalla ɗum fof de ko jobbo siftinma ɗum mi yejjitide ko reftanno a yejjiti wadde soɓe jeeɓi tan maɓe ciftanode ko reftata heen ko wona ɗum noon ilal liga pulla wi gayni o gayni wadde adda jungo ilal liga ha gongol sallaw lamɗo jaɓi jobbo Oumar Sow Allah jarama a jarama jobbo rende nanni kaɓe ɗum ɗo joppu golle ba ko mbatta ko ne waɗi fayi Allah jarama a jarama ilal liga jippina min ɗon ɗo Piindi TV ɗo ɓenna an kadi heeri min mbawa yettade galle sona ɗum min jettoytono galle bandiraɓe galle Molo Ba kono inchallah mamin gartu gongol ɗo hande min jinno tan ko arde ɗo liggotoɗa ɗo ɗinɗon thiaw ha gongol e goɗɗo e galle mum goɗɗo noon ko guppowo walla ɗanotoɗo tawen ɗum tan ne fini tan ganden soɗani maquillage no wayata inchallah rabbi jogoto aroyto jabbo Oumar Sow Allah jarama a jarama ha lawol gongol inchallah rabbi pulla fota pulla ummodo Sénégal fulɓe ndendinen pulla ummodo fuɗe Mauritanie ndentinen ARR POTTEN KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma